Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bella hetto bella. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Koyɗol Muumo nde Hammili. Tawi jooni njokkaten ɗo ko e ɓataake takkoyel feewde e giɗo mum giɗaaɗo. Ko ni ɓataake o fuɗɗori. Laare, ko miin winndu ma ngel ɗo deftel gilli. Tinno giɗo waɗanam ngardiindi. No fodoore hecciri ni tagoore, ko noon gilli kecciri yiɗondirɓe. Sa yiɗi mi tuggo e dow kammu, koyɗe men ina ñippo e dow leydi, terɗe men ina paccira gilli, tawa ɓerɗe men ina kiiro e dow weeyo. Gilli kootiiɗo njeenoo gila hanki. Laare, hunuko lemsu, kono ɓerɗe ina kaalta. Ko yitere gilli ngadi maami yiirude. Etee rogere gilli heewataa sokkooɓe. Miijam ƴoogi gilli ko e dow kammu. Toɓi e ɓerɗe men annoore, yeynotoonde dingiral gilli, e nder heen pittaali men ina naayoo naale. Mbeɗe sifoo ɓataake gilli mo joofataa. Kelme pelemleme ƴoogaade e ɓernde, ɓernde yiɗnde ronkude sabbaade. Mi anndaa ko fadi ɗum oya bannge, kono ñabbu gilli yahataa hôpital. So mi ronkii sagam e dingiral dunguru, mami rokke aadi to boowal darnga. So bootufal wutti e dow saam, mami yiilo giɗaaɗo haa mi nannga e junngo. Mbadden ndewmi tekkon haa taccen siraaɗi. Laare e jimɗi gilli, miin ko mi limtoowo. Mi tonngo ɗo heddoo saataade, ɗum ko lowre nde poɗɗaa remtaade. Giɗaaɗo ne janngata o ɓataake bettiiɗo ɗum, neldel ɓernde ngal o mooftunoo, omo horii yettinde. Way kono jaltuɗo oɗo aduna naati e winndere hesere. Aɗa jannga e annoore feeñde e laral yeeso makko binndannde mbelamma. Ɓataake o ko gooto, kono o janngaama laabi keewɗi, haa o naatti e binndannde kuñaaɗe. Giɗaaɗo way no gonɗo e koyɗol ni. Sahaa fof o sowta ɓataake o, o yurnitoo heen wone kelme walla yumre, kadi o hippa mo. Fooftere nde ko balɗe ɗiɗi, kono ɗum wayi e giɗaaɗo kono jonte ɗiɗi ni. No almuudo muddo añiri altine, ko noon giɗaaɗo yiɗnoo reɗɗirde balɗe ɗiɗi ɗe, watta ɗum hojomaaji. Altine ko ñalawma kawrital yownooɓe e eɓɓooji mumen. Oɗo ñalawma aadi, hay dañde ɗo joli hakkunde leegal e leegal weeɓaani. Subaka o ko yimɓe ɓe terata otooji, ina njiiloo ɗo njoli. So a ƴeewi no ɓe ndirirta ni, cikkata ko ɓe njoɓata njoldi. Kono so yehii haa ñalawma o woɗɗoyi, ko apprenti en ɓe njaɓɓoyto yimɓe, ina limta leeɗe, ina mbelnoo jolooɓe. Giɗaaɗo kewnooɗo arde tan, hippo e defte mum, adiima ngori muɓɓitde gite. Jamaaji Dunguru ina eeroo law, kono giɗaaɗo woni seede maɓɓe, Alla ko mawɗo. E nder boowal école o, giɗaaɗo ina laggoo gite, ina rawndoo no gaynaako mbo holsere mum jofaani. E nder miijooji caytooji pelɓondirooji e nder ɓernde makko, won daande taƴi callalal mbeelu ngoƴaaji makko. Woodi daande wiinde, mate won mo ndokkondirɗa aadi araani tawo. Giɗaaɗo wayno kersuɗo ni, hade mum singiraade wi, "Aan kay hannde aɗa ñaanti koy, mbele alaa jaagorɗo biiɗo ina loroy ma to beelel Kawsar wuurɓe." Takko gonnooɗo e ɓeto tolno ɗo ɓataake mum yetti e ɓernde giɗaaɗo, o waawi anndude giɗaaɗo loggiima e jawlol mum. Giɗaaɗo ne fooli ngaccon mum wayno duttiiɗo e diŋiral gurel Ngala Caajo. Liital wutti ɗo ɓadii, ɓe ndotti yeewtere maɓɓe e hakkunde, sukaaɓe ɓe naati janngirdu. Winndannde men hannde ina waawi soomara jaabuwol naamndal jaltunoongal nde mbaynondirten nde. Hannde njiɗɗen haalde ko ko feewti e hoddiro. Jaltugol helmere nde hunuko Ceerno yaadi e naatgol mayre to alluwal. O winndi ɗum binndol ɓuttol, o waɗi diidol les. O heɓɓiri kanko ceernaajo, o wiyi, kono ko adii nde mbeɗa naata e mbunndi e winndannde men, ina jari mi siftina on ɗo tinndol Oedipe. Oedipe tagiranoo ko warde bammum, humtana neene mum. Duɗal ngal fof ɓamdiri. Haa ɗum waɗi diiraango, fof arti wiiti kettep. Ceerno jokki. Nde neene makko woni reedu, omo foti jibineede, yehi to bileejo gooto. Bileejo o wii mo, "Aan dey ɓiɗɗo mo caawɗaa ɗo o, ko kañum yooɓotoo fittaandu bammum, rutto humtan ma." Neeniraaɗo o naniraani ɗum jam. Ceernaajo ina haala deƴƴaani, kono almuɓɓe ɓe ina keñi anndude to nde ƴiwoonde jogori siltude. Nde Oedipe jibinaa, neeniraaɗo ƴefti mo, weddoyii mo ladde to ɓuri woɗɗude, ko aynaaɓe kocci ɗoon Oedipe, nayi mo to galle laamɗo wuro. Oon laamɗo ne, nde wonnoo ko donkunooɗo dañde ɓiɗɗo gorko, wii ko weli ko wayni. Duɗal ngal ina wii tep, janngooɓe ɓe ina puttini gite, ina pawi e Ceerno. Giɗaaɗo kañum, hakkille mum ina fecci e yiɗde anndude ɗo tinndol ngol joofata e miijaade Takko sahaa e sahaa fof, o wujja mbo yitere, oon ne yeeƴoo nannga mo ñoore ndaarɗe. Kono ɗum haɗaani Ceerno jokki tinndol ngol, moni fof yiɗi anndude ceɓceɓel mum. O wi Oedipe woni ɗoon ina nehi nehdi laamɗo, anndaa heen hay huunde. Oedipe anndaa laamɗo wonaa bammum. Nde yehi haa Oedipe mawni, watti yahde e tiimooɓe. Bileejo gooto wii mo, "Aan dey ma war bamma, leltoɗaa e mbalndi mum." Oedipe naniraani ɗum jam, o felliti dogde hoddiro, o yalta wuro, tawde o hoddiri ko laamɗo woni baam makko. Oedipe yalti wuro, e laawol he o foti e baam makko tigi rigi mo anndaa o. Ina feri caggal nde liɓa e laamu mum. E nder duɗal he, peli mettellu ina nano Allah e deƴƴere nde. Ma mbiya Ceerno ko maleyka dari e yeeso maayɓe ina jangto man rabbukum. Anndi e oon yonto, so laamɓe ɗiɗo poti, ko ngarmi ngara heewno waɗde. Ɓe nanngondiri, Oedipe wari mawɗo jokki laawol mum. O wari wuro wooto, debbo laamɗo ina diwɗi ɗoon, kono e ngoon wuro koɗo naatata ɗum so wonaa nde jaabti naamndal e naatirde wuro ngo. Oedipe ari haa yetti e teenoowo wuro ngo. Teenoowo o naamndii mo, hol tagoore aduna yaaroore koyɗe nayi nde famɗi nde, so mawni nayi ngonta ɗiɗi, ɗiɗi njaha haa ngonta tati. Oedipe dartaaki ni Jaabti ɗum wi ko neɗɗo. Kelle poɓɓi. O dibi woppa naati wuro ngo, o rokka debbo laamɗo, o humtani ɗum. Duuɓi seeɗa pawi heen, ñaw feeñi e wuro ngo, ronka anndeede holko ittata ñaw ngu. Nde ɓe njehi to tiimoowo gooto, oon habri ɓe won musiiba baɗɗo e wuro ngo, sabu laamɗo barɗo o, laamɗo garɗo o, mo wari o e laawol ko baam makko, debbo mo humtani o ko neene makko. Nde ceerno joofni, wumaango huuɓtidini, o waɗi iidaango e duɗal ngal. Almuɓɓe ɓe ina piɓa, ina piɓta e nder jeddi hakkunde mumen. Moni e maɓɓe fof ina hetta peeje, ina darna pooti ɗo o dibba foti yaltirde. Takko Tokosel suuti hoore, tawi giɗaaɗo ina fawi e mum gite. Dowriyanke o ina wayno kersuɗo ni. Oljo oljo duɗal ngal naatondiri e oolel liital to diŋiral to. Almuɓɓe ɓe pelliti jokkoyde firooji mumen boowal galle, eɓe eelna no ɓuri kontuɗi. E nder boli dunguru, naange nge naatani cagataagal mum, natti jaɓde ndaareede. Caafe ɗe coomdiima e henndu mboy, elle ko ɗe nelaaɗe yo ɗe coottoy bakkuruuji miskineeɓe. Giɗaaɗo e Takko Tokosel njalti janngirdu, ina ngujjira miijooji jaltinooji miiyo, miijooji jaltinooji muuyo. Ɓe puɗɗiima yaltude leegal les, ɓe loowani leegal hakkunde. Ko hedde Dindewi Sadio giɗaaɗo fonnoo selde, kono o jebbalinii mo e yiɗde Takko bismiiɗo mo galle mumen. E nder wellitaare maɓɓe, won daande telɓini konngol Takko Tokosel. Nden daande ina wiya, guurnoowo jaare, baroowo jaare, ñawnoowo jaare, cellinoowo jaare. Damngel lelii sellaani, ko ɗum sikkanaa, ko ɗum sikkanoo. Goorni daneeji ina ñaaƴa, o waaltoyi laakara. Yo Allah rokkam yiide neenam Fatimata, min njaada guppal, min njaada guppol peeli Kawsara Ahmada. Ceernaajo men, Boyinaaji Ahmadu Ganndo, ko laaɓɗo reedu mo tikkata, omo newnana. Konngol giɗaaɗo suddi beytol Yaya Jeloto. O wi, "Min noon kam, oɗo beyto omo waawi dillinde ɓerndam nde. Kala nde wari galle amen yalaade, konngol makko ina woɗɗoyam. Ete so mi foti e makko, won ko tiiɗi ko maññata e ɓanndam ɗo." Takko Tokosel deƴƴi ko juuti jaabaaki, haa ɓooyi o ɓamti. O wi, "Giɗaaɗo, o wonaa beyto, o ko baabam. Jara boom, hay so ko baabam kay, ko beyto, a haali goonga." Giɗaaɗo wayno kersuɗo ni. O deƴƴi ko juuti no ganndo ni. Takko Tokosel yiɗi fuynude gacce makko ɗe woni e yanaade mo. O wi, "Laare, hankadi mi innirtaama giɗaaɗo. Aɗa anndi no mbiyatmaami?" Giɗaaɗo yiili hoore, kam wiide alaa. Takko Tokosel wi, "Mbiyatmaami ko Giɗel. Sabu giɗaaɗo ko innde denndal, ete min njiɗmi ko heeroraade mo." Giɗaaɗo heɓɓiti wi, "Nden min ne mi innirma Takko Yelam." Sukaaɓe ɓe njali, njokki e yaadu mumen faade galle Takko Yelam. E nder o galle jaajɗo, jeewɗo, ko debbo gooto ɓe tawi ɗon. Takko Tokosel e koɗo mum pooɗani debbo. Takko Tokosel wi, "Neene, hannde a tampi dey." Salminoo ko sehilam, o wiyetee ko Giɗel ndo, giɗaaɗo, ko Jaawo yettere. Yummiraaɗo wi, "Ndeysaan, o dey ko ɓinngel bamma. Takko Yelam, hannde a yiiti bande." Giɗaaɗo welliti, kono o anndi wonaa kanko tan heerori Takkoyel. Giɗaaɗo e Takko naatoyi nder suudu Takkoyel. Giɗaaɗo wi, "Aan ndeke neene ma wiyat ma ko Takkoyel. Jara bon, mi waawaa ɓurde mo yiɗde mo." Jara boom, mi waawaa ɓurde neene ma yiɗde ma. Takkoyel wi, giɗaaɗo, so a wiyaani mi Takko dey, mi wonta takkaade ma. Suko debbo soomi e oon fartaŋŋe, ɓatti giɗel. Ɓe njali, ɓe njokki yeewtere. Giɗaaɗo ina laggo gite mum e ɓale suudu ndu. Haa ɓooyi wi, Takkoyel, aan kam holi o soldat gonɗo e ngal natal? Takkoyel wi, ay beyto mo mbirtinoɗaa to ina yelo, ko on woni ɗon. Giɗaaɗo wi, ijjam, bamma meeɗi wonde soldat nde. Takkoyel wi, baabam ko gorko nanaaɗo wonno. E ko haalani mi, galle o ko welma kaala wonno. O loowanno yimɓe haa watta ruwde. Bammbaaɗo e baabaaɗo fof ko ɗo pooɗondirtunoo jooɗorɗe. E no Allah waɗata, fitina gooto bannooɗo ɗo ɓe nannga ɓe nawa. Ɓe ngoni toon ko juuti, ɓe ngoppa. Nde o arti, yo Allah yaafo mi, ko mi fotaani haalde, o tawi gorgol am nawaama. Ko oon ni o inniri mi. Giɗel deƴƴi ko juuti, nde fuɗɗi ɓeydude heen, min neenam kadi wiyetee ko Takko. Aɗa anndi kam seerndi daartol ma e ngol am tan, ko aan bamma ina wuuri, min baabam wuuraani. Ɗo ɓe njeewtata ɗo tan haa salminaango taƴi haala maɓɓe. Takkoyel wi, njehen calmondiren e baabam, mi hollondira on. Yaya ina jogii korsa mawɗo e o suka mbo yiyatnoo heen sahaaji so ari galle mum en yelaade. Suka o ko kañum heewnoo addande mo sadak, kono ina darotonoo ko juuti ngam hettaade beyti makko. Mawɗo o wi, ɓikkon am, tinno de. Aduna dey way kono tuuba piyowo mburu ni, hannde tan won tan, janngo fuɗɗa. Minen nguurndam amen hankadi gasi, heddii tan ko emin ndoɓindoo e nder nguurndam mon. Mbattondire hakkillaaji, sabu hakkille ko jawdi mbanndi tuuba. Tinno de ko on joomiraaɓe enɗam. Enɗam noon so ñawi gite, wonaa garɗo fof safra. Minen ɗo min ndewi ɗo e nguurndam, janngini min aduna ko horde loonde nde alanaa gooto. Ete aduna wonaa jinne, kono ina nañña. Baabiraaɗo kaaloowo ko baam maɓɓe kamɓe fof, kono anndaa kamɓe suhaaɓe ɓe ko kamɓe njiidi baaba, kono ɓe nganndaa. Haa ɗo ko Allah tan anndi ko kamɓe ɗiɗo njiidi baaba gooto. Ɓe njehi haa ɓe ndutti nder suudu. Baaba Yaya ina ayno pulareeje e binndanɗe aduna. Giɗaaɗo janngi ko heewi e binndanɗe mawɗo. O etiima seŋondirde ɗum e ciimtol Takkoyel. Ɓe mbisiri ɗum enɗam. Giɗel ɓeydi wellitaade. Ñalnde nde wayno tonngaande e hojomaaji daɓɓi ɗo giɗel ɗo. Gilli cattuɗi puɗi hakkunde maɓɓe. Hankadi giɗel wayno kurniiɗo ni to galle Takkoyel en. En mbaawaa waasde wiyde kurniiɗo, sabu ko yiɗde addata mo ɗoon, kono kadi ko deenoowo Takkoyel no kiwoowo ngesa ni. Kikiiɗe aljuma e lewru korse. Naange nge caggal nde ñalli e ñaayal mum gaadoraangal fuɗɗiima fottude caafe mum. Caafe ɗe nduttiima e batu mumen mbattindiingu e kala ñalawma. Fof wonti mbuuɗu mbelew ngu mbeelu mum yeeɓoto so fiyii e maayo. Hono no mbuuɗu naange ngu weldata ni to wiiwo, elle hankadi ko nge fellinge soltaade ngam yanoyde to mbirniindi to, enge jogori leloyaade, ko toon nge yuppoyta ko nge roɓintunoo ñalawma o. En Ŋoral geeƴngal takkoyel e giɗaaɗo fuɗɗiima sumbande guurte sahaa guurte. E nder jeewte maɓɓe lugge, ɓe ndenndi ceenal ngal e woɓɓe. Ngarten e sehilaaɓe ɗiɗo ɓe, ɓe keewaani hawrude e kala sahaa, hono Bolol e Jaaka. Jaaka wi: "Bolol, mi wiinoo ma a waawaa haɗde cuuñaagu waɗde. A heɗiima suho o ko haalatnoo hanki nde wullintenoo nde. O haali innde nannguɗo mo, ete yimɓe fof kettiima daande mum, mbiyaa cuuñaagu woodaani." Bolol wi: "Mbele ina aamnoo neɗɗo naata e nder neɗɗo? Mbele kadi a yii mo nde o yaltata e makko nde? A yiiri ɗum gite ma, tawde aan ko gite ñaawirta." Jaaka wi: "Ii, mbele wonaa aan wiinoo ko yitere yiyata ko e ko woodi ko ene seerti? Aan kay a juhii hoore ma." Bolol wi: "Alaa Jaaka, wondi ko aan wiinoo ñaawirta ko gite ma. Ko ɗum waɗi mi wiide mbele a yii mo, tawde ñaawirta ko ko njiiɗaa. Ko wonaa ɗum ko, mbele nde o naati nde e suho o, won ko ñaami toon, walla on won ko hatti e terɗe mum, walla on njii omo ɓeydoo ko foti yimɓe ɗiɗo?" Jaaka wi: "Min mi wonaa suhuño, saha mbiɗa annda ɗum. Nganndumi tan ko tawɗaa ko, a waawaa ɗum ittude." Bolol wi: "Laare, hetto mi haalan ma. Ɗum ko seyɗaane ƴeftata innde gooto e yimɓe tuumateeɓe ɓe, ƴefta sawto mumen e fofof mumen. Ko ɗum waɗi so haali tan, o naattata ko e sawto tuumateeɗo. Hay aan e hoore ma, so a ƴeewtindiima, a tawat kala wuro tuumatee heen ko arani en walla miskineeɓe ɓurɓe waasde. Walla heen sahaaji tawa ko nawliigu rewɓe e nder dugooji mumen ngam telɓinde nawliraaɗo mumen, ngadda heen kaan ɗoon haala. Ko ɓuri heewde dey, nawliraaɗo tuumaaɗo ko kañum ɓuri yonteede. A teskaaki ɗum?" Jaaka heɓɓiti wi: "Jooni hay Bolol, seyɗaane tuumateeɗo waɗde, sen mbelaama inniren mo suhuño. Sabu aɗa anndi ko woodaani kam innetaake. Ete Farayse, Arab, Engele, Wolof, Seereer, e ɗemɗe aduna ɗe fof ene njoganii ɗum innde. Ko heɓti ko cille hanki, hoto wi aɗa haɗa min innirde ɗum suhuño." Bolol wi: "Mbimi Jaaka fooftinam, ko aan ɓuri anndude sinno suhuño woodno. So naati dunguru o, wonaa e cille ngel poonngel fayata, tawa ina woppi ɗo ɓurɗo fayde. Ete mbiɗa sikki suhuño, ete aɗa sikki suhuño ina ummo haa Gurel Gala Caajo, ara haa dunguru e jamma gooto yalta joftu en." Bolol wi: "Min de so mi wonno suhuño, ko to galle laamɗo njahatmi." Sehilaaɓe ɗiɗo ɓe njali, cokki e mbolo. E oon sahaa tawi ko giɗaaɗo e takkoyel njehi gila naange suwaa soƴaade. Sahaa keewɗo oljo oljo e nder dunguru, ceene ɗe ina ɓalwa yimɓe, ɓe nguleeki yaltini cuuɗi. Asamaan o tellitiima, o ɓeydiima jimtude e dunguru. Duule ɗe ina mbanngoo e ley baɗooje sorsor e soppo jolo, ɗo ɗe mbaɗata e dow kammu. Kammu o muurat lewru ndu heen sahaaji, ndu ɓocciroo heen, ceene ɗe njalba. Giɗaaɗo e takkoyel mum ɓami bolol leegal dow. Ko dow ɓe iwroyi jeere Pelep Pelep. Pelep Pelep ko jeeriyel keewngel dille e pelɓondiral. Ko maɓɓe paandi galle takkoyel en, nde giɗaaɗo fuɗɗi hollitde takko ko jiɗɗo yahde guurti. Takkoyel waɗi paaf, darti no giɗaaɗo ni. Kabaaru makko yuwi takkoyel e ɓernde. Ɓe ndeƴƴi ko juuti ɓe kaalani. Deƴƴere nde juuti no feewi. Giɗaaɗo ina tuufoo bile e nder hakkille mum, mbele ina rullina feere nde ina huttira ngal giyal ɓernde juungal takko. Kamɓe ɗiɗi fof feeñi e jeese maɓɓe sunaare, giɗaaɗo woni e sammitde tooke sunaare cukalel ngel. Giɗaaɗo woni e wiyde, njiɗmi ko so mi yehii ngol ɗo laawol gurte gurel Gala Caajo, mi haalana jinnaaɓam ko mi jiɗɗo ƴamde ma. So mi yahaani, mi waawaa safrude ndeen uure wonde fittaandam. E oon fannu, ko neenam tan waawi wonde doktooram. Yeeso Takko fuɗɗi jalbude e leergol lampaaji boli dunguru. O wayno jiɗɗo moosde ni, kono kadi o miiji ñabbu yeeweende cabbiiɗo mo hakke lebbi 3. Lebbi 3 ene keewi. Takkoyel woni ñumbaade korse, morse, juko. Sukaaɓe ɓe linngondiri haa naati e nder galle Takkoyel en. Neene Tawfa jaɓɓorii ɓe njanooru. Onon dey, Baaba Yaaya foti tan ko humde dewgal hakkunde mon. Cukalon kon ndaarondiri, giɗel ina miijoo mbele neeniraaɗo alaa ko heɓindii e yeewtere maɓɓe naane. Giɗaaɗo wayniima joftoyi. Jammo e juutde, Takko nanngi ɗum ko e newre. Ɓernde nde ina fiɓa, ina fiɓta. Ɓernde nde ina miijoo yeeweende, nde weltoo e miijo ƴamal giɗaaɗo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii. Ɗo giɗaaɗo waynori Takkoyel ina yiɗi yahde gurel Gala Caajo, yahde guurti. Ɗum noon, ma en ngartoy e guurte giɗaaɗo toon to Dowri, so Allah jaɓii. Ɗum noon ko jeewte paaɗe wonata. Allah jaaraama, on njaaraama.